Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Jooni hara miɗen jentiti, ɓay hara e niɓɓi seeɗa, fuɗɗoɗen kisa, ɓannoɗen kisa. Naam. Ok, naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗon kala faalaaɗo waɗde lannde ɗen no waawi waɗde *61 on, ko ɗum woni étoile 61, inchallah. Haray docteur en jaabano en mbir wo ko Allah subhanahu wa taala newni. Naam, docteur, ɗo yo woɓɓe ɗumanno ɗo taw la mari ɗo lanndal, mi lanndo ngal ɗo kene ɗo yo. Ɗumanno ɗo, inchallah. Naam, bisimilla. Woɓɓe no lanndi ɗo wo ko honɗum yewtoton wona ñande sikke suumayee on ni, wo hara wona leyɗe ko men woni ga hara fayda yiyata lewru ndun, hara si autorité on inni yo hoore, woɓɓe non inna hoorata ɓay haray ko autorité on inni yo hoore, wo ko honɗum non ɗum ɗon waawɗon ɓe wasiyaade fii muɗum? Sawa, jarama. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ma'ashira al ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seni laaɓi hannde yetteede, eɗen toroo mo yo juulu e nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo meɗen sabu yurmeende yo juulu e sahaaba ɓen fow, e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah taw hara kan diina ɗon jokkuɗen enen kadi. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, heɗitiiɓe radio Laawol Kisal fewndo o, zaman mo wonɗen ɗo, e ngal ñallal ɗo ma o jemma ɗo, haray on hiwraama, on jarnaama, on weltanaama, on tolnaama e o programme meɗen ɗo. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu waqtuuji men ɗin fof waqtuuji malaaɗi. Haray miɗo weltano ɓe Allah waɗi sabu haa o radio ɗo o wooda, wonɓe e tambitaade kadi wallito fii no o duumora, o waɗa golle makko ɗen. Torike Allah jawdi ko ɓe woni e waɗde e mum kon, yo Allahu jaɓan ɓe, lontirna ɓe ko ɓuri moƴƴude e ɗum ɗum. Haray wonɓe e karamokooɓe kadi wonɓe e yewtude e radio ɓe fof, radio on ɗo ɓe fof maɓɓe, haray miɗo jarni ɓe, weltanii ɓe, mi tori Allah subhanahu wa taala maakuuji maɓɓe ɗi ɓe woni e waɗde ɗin. Allah taw hara ko sabu Allah ɓe waɗiri ɗi, yo Allah o yoɓu ɓe njoddi moƴƴiri, waɗa ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe, o waɗa njoddi aljanna ɓurɗo toowude on. Allahumma amin. Haray onon musidɓe heɗitiiɓe ɓen kadi fof wonɓe e heɗaade ɓen, haray ɗo jarna, hiɗo weltana. Ɓay yewtoowo yewtii wo, yewtere nden juuti, si tawi no woodi wonɗo e heɗaade. Si tawi no heɗeede, no weltora ko wona yewtinde kon, ko ɗon yewtoowo on kadi o ɓeydata wakkilaade. Haray hiɗo jarna, hiɗo weltana. Ko kadi moɗon ko tooli e nde winndannde men ɗo ma ngal yiidigal men ɗo. Haray fii daragol suumayee on, ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde si tawii leydi julɓe anndiraaɓe hittingol fii tefugol fii daragol lewru ndun, hara hiɓe wakkili fii mun, hiɓe tefude moƴƴi. Ɓee ɗoo, si tawii ɓe wi'ii lewru ndun yi'aama, haray waɗɗike julɓe ɓen fof hoorugol. Tippugol e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka o maaki, "Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Hadha al-khitabu muwajjahun lil umma wa laysa lil fardi bi aynihi." Nelaaɗo maaki, "Hoore si on yi'ii ndu," maanaa suumayee. "Taƴee kadi si on yi'ii ndu," maanaa muɗum juldaandu. Ɗo, si on yi'ii hoore, wonaa neɗɗo gooto gooto wowlanaa ɗum ɗo, ko enen mofte ɗen. Si tawii mofte ɗen woodi yi'uɓe, haray ko yo mofte ɗen fof yo hooru. Si tawii autorité on wi'ii yo hoore, tawde ndu yi'aama nokku goo, maa kamɓe on ɓe yi'ii ndu, haray waɗɗike julɓe ɓen yo ɓe hooru. Wota neɗɗo on sikkito yimɓe ɓen fow, sikka ko kañum tun, kañum jogii diina selluka kan, yimɓe luttuɓe ɓe jogaaki diina selluka kan. Haray ko mi wasiyotoo ɓen ɗon, yo ɓe ɗofto yamiroore autoritéji ɗin ko ɓe yamirta kon, maadaama yaltitaali ko feeñi dalil selluɗo wonde haray ko ɓe yamiri kon hawrondiraali e sawaaba. Si tawii woni ko ñande 29 no wiyetde 30, ko nden ñande ɓe inni yo hoore, imma hara leydi goo yi'i, ɓay jooni humpitagol ngol no weli fii. Humpitaama leydi goo yi'i, wano Saudi jooni e piide misal. Wi'aama ndu yi'aama Saudi, maa ndu yi'aama Kuwait, maa ndu yi'aama nokku goo. Autorité ka wonɗaa ɗon ɓe inni yaa hooru. mahagol, hay si ndu yi'aaka ka mon ɗon, kono mahagol wonde haray si ndu yi'aama toon, haray onon ɗon kadi ko yon hooru, haray waɗɗike yimɓe ɓen yo ɓe hooru. Ko ɗum ɗo ɓuri selde konngudi karamokooɓe ɓen, yo on tigi e ɗofto ɗum ɗon. Si tawi noon ɓe inni ñande 28, no wirde 9, ɓe inni yo hoore, tawi no fellita ko 28 sabbodu suumaye ni, no wirde 9, no annda lewru arata nden ñande, ɗo haray hoorataake. Haqqille ɗen e jaɓa, e waaƴi on ko woni kon jaɓaali wonde hara lewru ndun hino waawi arde fewndo ɗo. En torike Allah yo Allah hawru en e sawaaba on. Naam. Naam, docteur. Awa, lan udditande adiiɓe waɗde ɓen ɗon. Ɓe maaketeeɓe Nuuru Jal. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, docteur, ene jenti on. Awa, hara on yaafoto, min ko mi faala landaade, si tawi ɗa kawtiri e yimɓe leydi ndin ka, haray ɗo weldi, on tigi noon jibina, si tawi haray no moƴƴi ya yaw visita mo, naɓonora mo ko ñaamete. Naam, haray mo wondi e mo wona julɗo, mo kafida e mum diina, l'islam on haɗa, an e on tigi yon naɓudu naɓidalji aduna ɗin. Si o jibini, ma o jibinanaama, hiɗa waawi randa mo visite, yaha hiwroyo mo, honno wiyete, si tawi ɗa mari goɗɗum, ɗa waawi mo waɗande. Allah haɗaali en moƴƴagol e ɓe tawata enen e maɓɓe fewndo ɗon en alaa e gere, en alaa e piirude, en alaa e haɓude fewndo ɗon, haray l'islam on no newni yo en moƴƴo e maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, moƴƴere makko nden no hewtuno yimɓe ɓen fof. No dagii ka on tigi yaha, o ƴetta boobo on, o ndaara ko yumma boobo on tampaali, tawi mo mari ko o nelda mo, himo waawa mo neldude ella alaa e muɗum, haray hino dagii. Naam. Awa, njaaraama. Ewa, barka. Naam, ɓe naatirɓe ɗo marteɓe nemmare ma. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur ene jentiɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. On njeewi jam? Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Njaaraama, no alaa toon? Jam to, alhamdulillah, ko e jam. Mi yettu Allah, mbaɗen e jam. Alhamdulillah. Aw, a yettude Allah. Yaafe, miɗo faala ɗo lanndagol e lanndal ɗo. Ko par rapport e waɓɓutuuji ɗin, e kami woni ɗo, wono wa leydi Belgique. Fewndo ɗo hiɓe waɗi. Min ko par rapport e Naam, continue. Ah, naam. Ok, fewndo ɗo lewru subaka on hiɓe waɗi, wano centre islamique on ɓe waɗi kamɓe subaka on 3h26. Ka o heewata ɗon. Jooni noon wano wa montre ji no woodi programme aɗi kanji kadi hara ɗi noddine, kono toon hara ɗi waɗi subaka on 3h wano wa 40 ni. Jooni noon ɗin noon ɓay hiɗi woppondiri, ino woppondiri lewreji ɗi, haray ko honɗum e mum o tigi haana, haani kontirde. Programme maɓɓe yawa ɗi on, ɓay on noon kadi hara hino dawi fuɗugol naange ko helle wano wa 5h du matin woni waɗde, shuruq on. Tawi ɗum ko amen fardude no o kontirta ɗum ɗo, ɓay woɓɓe hende hara hino pottondiri moƴƴa, ila ka ɓe waɗi ɗo wa 3h26 on haa kange fuɗoyta ɗon. Tawi faamike. Hara ko honɗum o tigi kontirta jooni, ɓay? Ko ɓuri moƴƴude ɗon e calendrier ji ɗin ka happurɗi ɗin fii subaka on, ko ɓurɗo woɗɗitoyaade on ko on haani ƴettude. Wano o mo 3h40, ko on ɗon haani ka ƴetton. O waɗi, on tigi juulugol hara subaka on feƴƴitii woni haa neeɓiti seeɗa. No ɓuri moƴƴude o juulugol subaka on hara fajiri ni feeraali. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Asfiru bis subhi." O wi, "Weetinee subaka on." Bi maana weetinee ko yahi haa felliton pellet fajiri nin feeri. Jooni noon hakkunde ka 25 ɗa, e hakkunde e 40 on, no tanƴina haray, si ko ɓeeɗa, si on tigi juuli ka ɓe wonɓe ka 25, 3h25, no gasa ko on ɗon, si ronko yahi hawrondiroyde e peeral fajiri nin haray ko ɓen ɗon. Kono ɓee to kan no tanƴina kan ma ɓatta felliteede haray fajiri nin feeri. Donc ƴettoygol yeeso ton, haray ko ɗum ɗon min ɓuraninmi. ka pellet, ɓay waqtu on naatugol yaha haa muuto seeɗa, si on tigi juula mo, no ɓuri o juulugol mo tawa jaka hara hewtaali. Ɓay ɗum ɗo ko hoɗɓe ɓe hotti, wonaa 100% wonde hiɓe hawrondiri e muɗum, ko woni ɓe ɓannanii en haa ɓattike, no tanƴinaa ko telen takko ɗon. Kono wonaa wondema ko pellet. Ɗum noon jooni yahugol yeeso seeɗa, feƴƴintinnira wa minti 15, minti 20, haa minti 25, haa minti 30, ella alaa e muɗum. Aray ƴette on no date ɗimmo on, ma calendrier ɗimmo on. Naam, wa ka suumaye ɗon kadi haray foye mum ɗon ka sukuli ka suumaye haray yewti kontiri l'heure pooɗi ɗon tout. Kaye min sullor oɗa. Ka sullagol de, on tigi aru gaani nga, o anndi ɗon, juulugol ngol e sullagol ngol na gootum. Sullagol ngol ko on tigi sullo haa o wi'a ɗo kam pellet taw fajiri ndin feeraali. Juulugol ngol o naɓa haa o inna pellet fajiri ndin feeri. Yo accu heɗɗaango hakkunde muɗum. O yetta so ɓe ñaamu haa gaani nga on. Yo ɓe ƴettan ka ñaamugol, yo ɓe ƴettu suumaye on ka sullagol, yo ɓe ƴettu o daatu gaani ka 3h25. Ɓe yaha ɗon ɓatto, yani si ɓe yahi haa 3h tigi, 3h10, yo ɓe hattu fewndo ɗon. Juulugol ngol no yo ɓe naɓoy haa yeeso to. Naam. Albarka. Naam, haray ɗo mi udditan ɗo woɓɓe, haray lanndal goo kadi hino ari ɗo. Ɓeɗo ɓe maaki ustaazi wondema haray wo ɓe nani seekuɓe goo hino waajo wondema si a salmini, ɗin azkaari watta ɗon wo ko bee feññinaaɗi, wonaa yaa sowndito ɗi, wo ko bee ɗin ɗon feññinaaɗi, wo ɓe nani seekuɓe goo no waajo ɗum ɗon e bayaana, har non wo ɓe nanaali ɗum ɗon haa hannde jooni non, ɓe anndaa ko ɓe waɗa, wo tawi ɗon waawi ɓe laɓɓinande ɗon. Wona innugol astahfirullah, allahumma anta salam, minka salam, e innugol e baaqiyatu saalihaati on, wo ko bee fof feññinee. Haa ko mi anndi kon, astahfirullah laabi tati on. Naam. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ɗum ɗon ko yon tigi feññi. E ɗum ɗon ko yon tigi feññi, kono baaqiyatu saalihaati luttuɗon, mi yi'aali ka winnda yon tigi feññi. Ɗum ɗa noon on tigi no haani feññinde. Ko e sunna feññingol ngol. Ma annde ma so on tigi feññinaali kadi bonay, kono noon sunna on ko yon tigi feññi. Kono ko ɗum ɗon mi anndi na baaqiyatu saalihaati on fuu. Ɓay o ɓen ɗon inni si a feññinaali haray ko bidiya wonɗa waɗde. Ɓen ɗon ɓe ɓuri mi ganndal nan. Ɓe foti hollude kadi ko honɗo ɓe cippi e ɗum ɗon. Awa, wala hikki. Inchallah. Assalamu aleykum, ɓe naatirɓe ɗoymel, Bari Alpha Ahmad. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alaa toon? Jam tan, alhamdulillah. Docteur no jentiɗo. Wa aleykum, docteur. Wa aleykum salam. Jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillah, no alaa toon? Yettude Allah buy, ahlan wa sahlan. Waaw. Aray min ko adii kon taw mi faala anndugol ko shaykhuɓe men homɓe woni ko feƴƴini. Ɓay mi nanii ɓe feƴƴini, mais mi anndaali ko homɓe tigi tigi. Ko maaketeeɓe Cheikh Ahmad Julde Diallo ɓe Labe, ko Côte d'Ivoire ɗo ɓe ɗo wonde, ɓe janngin ɗon ko juuti, ɓe waaji, ɓe gerdi ɗon e fii sunna on, haa sunna on tabiti ɗon moƴƴi, ɓe iwi ɗon kadi ɓe yahi Lomé. Ɓe iwoyi ɗon, ɓe yahi Congo, ɓe woni ɗon dumunne, ɓe yahi Angola, ɓe artoyi kadi Lomé, fayda ko base on wonno ka sakkitorɗo ko Lomé. Ɓe jinda ɗon, ɓe yaha Chine, wonde ɓe wona toon wa lewru Chine, hara ko janngingol ɓe woni, ɓe arta wonde ɓe yaha Luanda, ɓe wona ɗon kadi dumunne. Ko neɗɗo meɗen kelɗuɗo moƴƴi, haray no fanɗi, ɓe jogaaki kaseetiji makko. Ko ɓen woni ko faati, yo Allah yurmo ɓe, naada ɓe aljanna. Aray, en torondiri Allah ko yo Allah on fewnu en yaafo ɓe. Aray, miɗo anndi ɓe min tigi, ko ɓay hari mi nani ɓe innde maɓɓe nden wowlaaka, ko ɗum waɗi hari mi nannda ɓe. Donc, ay, en toriki Allah yo Allah on yaafo ɓe. Naam. Amin. Ko Luanda to, Angola to, ko toon ɓe waɗi accident on e moto, ɓe feƴƴini hanki. Aray, yo Allah on yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Aray, lanndal an ngal, inchallah, ko mi faala anndude ko honɗum woni, ko honɗum woni hakkunde fedde wiyeteende nden Al Khawarij e fedde wiyeteende nden Ar Rafida. Est-ce que kamɓe, ɗin feddeeji ɗon ɗiɗi ko fedde wootere nden, ka no woodi farq hakkunde maɓɓe kanji ɗiɗi? No woodi fargu molnaaɗo hakkunde maɓɓe. Wonaa fedde wootere, ko feddeeji sertuɗi fed, kono ɗi fof majji ko ɗi majjuɗi. Khawarij, khawarijiyankooɓe ɓen, ko ɓe wi'a khawarij, ko tawde ɓe yalti e ɗoftaare Ali radiyallahu ta'ala anhu, ɓe ka ɓe ñaawinino ɗon hakkunde maɓɓe ko ɓe haɓi, ko hakkunde kanko Ali kañum e Muawiya, ɓe wi woɓɓe goo yo ñaawo hakkunde maɓɓe, ɓe ñaawi, ɓe haldi jooni, ɓe jooɗo, ɓe haldi wonde aray ko yo ɓe ittu ɓe ɗi ɗo non, ɓe ɗaɓɓa woɓɓe goo. Qissa on no juuti, almuhimmu ɓee ɗo, ɓe yawi, ɓe salike, ɓe yalti fes e ɗoftaare Ali nden, ɓe dartii mo hannde kadi ɓe woni haɓudugol e makko. Ɓe innani Khawarij. Kamɓe, ɓe jogii kamɓe kadi piɓle maɓɓe, principe ji maɓɓe ka diina, ɓe jogii toon, ɓe yii kamɓe wonde neɗɗo si tawii o waɗii bakkaatu njano, haray o yalti e lislaamu on, o naatoyaali e keeferaagal ngal, himo lombi hakkunde ɗon. O wiyata ko julɗo, o wiyata ko keefeero. Ɓe ina ko manzila baynal manzilatayn. Ɓe jogii piɓle goɗɗe goo. Kamɓe Rafida, Rafida ko Shia ɓe wonɓe fewndo ɗo ɓen. Ɓen ɗon ko saliiɓe lontal Abubakar e Omar ngal. Ɗon ɓe inna Rafida. Ma ɓe ko Zeyd ibn Ali. Ɓaawo ɓe lanndike mo ko honɗum yi'uɗaa e lontal Abubakar e lontal Umar ngal, e lontal Usman, hiɗa jaɓi ɗum ka a jaɓa? O inni, ha, min ɓen ɗon, ɓay hay Ali radiyallahu ta'ala anhu himo jaɓuno, ene min miɗo jaɓi ko ɓe lontino kon nani. Ɓe inni, awa en waynondiri ɗo. O wi, rafadtumuni, rafadtumuni, on tertike lan, on acciti lan, on añi lan, on pottike lan. Ɓe innirani ar-Rafida, ar-Rafida. Ɓee ɗoo wonaa ɓe gooto ɓen non Rafida, ɓen hiɓe jogii kamɓe almaami maɓɓe 12 ɓen, 11 ɓen, ɓen ɗon feƴƴiino, wo 12ɓo on, on ɗon no naati e nokku ka wiyetee Sirdab, naati e fammeere e leydi Irak ndin, o yaltoyay ko on woni almaamiijo maɓɓe sakkitorɗo on. Hiɓe jogii piɓle maɓɓe, piɓle majjere ɗuurunde, kono ko feddeeji ɗi sertuɗi few. Naam. Naam. Naam, jazakumullahu khairan. Wa iyyakum. Naam. Wa bil munasaba, acci hakkilo. Bil munasaba, haray Khawarij, alaa fedde wiyeteende fewndo Khawarij, wi'itiinde Khawarij, ɗen alaa. Kono ideeji maɓɓe ɗin no lutti haa jooni, sabu na ɓe wonɓe heeforɗinde karamokooɓe. Taw no heeforɗinna wano Cheikh Ibn Baz en, Cheikh Al Albani en, waaɓe no ɓen wayi. Ko ideeji Khawarij ɓe jogii. Kono alaa fedde wi'eteende ɓe wi'oore menen ko menen woni Khawarij. Amma Rafida, ɓen ɗon no jooɗi haa jooni. Shia ɓen fof, ɓe kamɓe ɓe dari, ɓe wi'i menen ko menen woni Shia. Hiɓe defandude laawol maɓɓe ngol, hiɓe defandude e muɗum, hiɓe wallifaade defte e muɗum, hiɓe jogii e lekkolji mum, hiɓe jogii duɗe muɗum, hiɓe jogii. Ɗum ɗo nden fedde ko qa'ima bi dhatiha. Kono Khawarij on alaa fedde wi'oore menen ko menen wiyetee Khawarij. Kono idée on no woodi woɓɓe tabanni yoga e ideeji maɓɓe ɗin. Naam. Ok. Naam. Mi udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 27. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur ne jenti. Docteur, assalamu aleykum. Nala toon? Wa aleykum salam. Jam tun, nala e mon? Alhamdulillah. Haray on accay hakke ko woɓɓe neli lan ɗo yo mi lanndano ɓe. Naam. Wo wano affaire ɗi postigalji ni, haray ɓe nani wondema rewɓe e worɓe ka hawtondirde nokku gootum. Wo kono kamɓe hiɓe waɗa nun ɗo mooɓondire, hara salon ko nokku gootum ko hiɓe waɗi traverse hakkunde worɓe ɓen e rewɓe ɓen. Kono wonde noon ka cuisine, rewɓe ɓen e worɓe ɓen no fotta ton. Ça fait an worɓe ɓen habbito rewɓe ɓen haa naata, ɓeya kadi jalta, ɓeya naata. Wo ɓe anndaa ɗum ɗon kadi haray sino jeyaa e ko toŋaa ko isi ko honno? E ka yanganagol ka diina e naɓidal ngal, ko worɓe e rewɓe fof ko halfina yo ɓe gollu mo ɓe e fewndo lowre mum nden. No annduno fewndo sallallahu alaihi wa sallama, worɓe e rewɓe ɓe woodano ka ɓe yiidi. Ko woni ko haɗa kon, ko jillondirgol tawa Imma hara no jooɗi no punnondiri, ma memondiray ɓalli ɗin, ma hara no ndaarindira, no ɓattondiri. Ɗum ɗon haray l'islam o newna ɗum fes. Ko waɗi jillondiral ngal adday piiji buy nder ton, haray no ɗumanni. Amma fottugol ni ka laawol, ka couloir, ma fottugol, ka yaltugol, ma ka naatugol, ber ɗum ɗon haɗaaka nde wonno, siko ka taro kadi on tigi worɓe rewɓe fottay ka taro. Ko woni jooɗagol nokku ngootum ɓattondira hara fof no reenindiri, no punnondiri, ɗum ɗon Islam on jaɓa ɗum ɗon. Hay si tawi ko fii Islam wona yewteede, hay si ko fii jokkere en wona yewteede, ngal ɓattondiral ɗon. Kono si traverse no waɗa hakkunde maɓɓe, no heedo, no woni hakkunde maɓɓe, si ɓe jooɗi, taw ko hitooji ɗin tun wona e nanondireede, ɗum ɗon hara, no woni nanondireede, ɗum ɗon hara ella alaa e muɗum. Si tawi ko yaltete ɓe haynondire ɗon ka laawol, ɓeeɗa accana ɓeeɗa haa ɓe yalta, aray mi yaali baasi e muɗum, li amili darura, sabu na ɗum ko obligatoire. Naam. On jaaraama, yo Allah waɗ njoɓdi aljanna. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Lan udditande ɓen ɗo kadi. Ɓe numéro mum sakkitore ko 2449. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, docteur ne jenti. Awa, alhamdulillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, na laato. Jam tun yettude Allah. Awa, hannde noon ko yette so en neɓata ɓe watta on ittinde ɗo seeɗa nani. Naamu. Ahlan wa sahlan. Awa, hono min ni haray landal ngal. Ko une fois mi nanno e yewtere mum, ɗon inna haray so o huɗike, ɓeyngu makko ni, on ɗon heɓi ɓiɗɗo. O inni on ɗon na kanko jeyi mo, haray ɓeyngu makko kadi inni ko moodi makko jeyi, haray on ɗon ɓiɗɗo, na kanko gorko on jeyi mo hannde kadi haray ɓiɗɗo on ko biro makko jonnitete. Min ni noon wano hannde ka men ɗo, haray fen ɗo, haray affaire ɗum on no, affaire lapta noon no ɗumanni moƴƴa. Haray noon e nder ɗum ɗon, si ɓe waɗi noon test, ko ɓenta kon daadi e noon. Ɓe haray reconnu si noon ɓiɗɗo on ko ben makko jeyi mo. Haray ɗon kadi fii kala ɓe huɗike, haray ɗon on ko honno woni ñaawore ɗum ɗon? E test ji ɗin ko wiyete kon al basma al wirasiya. Test ji fii anndinayɗi wonde ko oɗo woni ben oɗo. So ko ƴiiƴan ƴetti ɓe ndaari, maa ko tuutaaɗe, maa kala ko ɓe ndaari. Tabintinnay asko, kono riiwata asko. Maana jooni si tawii ɓe testoyii ɗum ɗon, ɓe wi'ii kamɓe wonde haray ko ɓiɗɗo makko, haray himo haani jaɓude. Himo haani jaɓude wonde ko ɓiɗɗo makko, ko o huɗinoo kon, o tuuba, o toro Allah yaafuya, o waɗa kaffaara. Kaffaara woondoore, ɓay mo woodi feni e woondoore mum nden, haray himo haani toraade Allah yaafuye. Ko woni on test ɗon, si o yii jooni on test ɗon, wi'i naa kaari woni ben kaari. Yondinotaake ɗum ɗon tun inni a wonaa ben makko, alhamdulillahi, jaka, ko ɗum men sikkuɓe. Ɗum haray ko bee ɓe woonda. Si tawii debbo on qirritaaki, ko bee ɓe woonda. Si ɓe wondi, on tuma noon wona haray naa ɓiɗɗo makko. Kono ka tabintingol ngol, anndi Lislaamu no, kala wo no asko neɗɗo tabintinnirtee. Ko kun fanɗi wo, ko kun fanɗi, hara asko makko on bonaali, haray Lislaamu no wi'i, ay, no tabintinirta gaafa. Gaafa ko susayɓe, annduɓe fii askooji, si ɓe lunnike oɗa, ɓe lunnike oɗa, maa hay si ɓe yi'i maandeeji goo, no woni no ɓe yiirata e neɗɗo, ɓe inna, "Oɗo woni ben kaari." Allah no okkunoo ɗum woɓɓe goo, hay si ko ɗum, asko no tabintindiree ɗum. Ɗen anndi hakkunde Usaama ibnu Zeydi, kañum e Zeydi, ɓiɗɗo makko, yimɓe no wowluno haala hakkunde maɓɓe. En anndi Zeydi ibnu Haarisa ko giɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o Nelaaɗo yiɗuno haa o yiɗi kadi ɓiɗɗo makko on, woni ɓe inni ko giɗo ɓii giɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni noon, tawi ɓe nanndaa ka couleur. Zeydu ko daneejo, ɓiɗɗo makko on Usaama ko rawnaa pen. Yimɓe goo woni ɗum, he, kanko ko woni ben on. Tawi ɗum no sunini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no maapini mo haa. Jooni noon, ñannde goo, Zeyd no waali kañum e Usaama ɓiɗɗo makko on, hiɓe suddi ko'e maɓɓe ɗen, ɓe suddi haa hewti ka takko, ka buse. Koyɗe maɓɓe ɗen no yaltiti. Ɓen susooɓe, Annduɓe askooji, goɗɗo maɓɓe ari ɗon, ndaari ɓe reena ko e ɗe, reena yeeso ngon few, ko belenji ɗin tun ɓe reeni. O reeni. O wi'i ɗi belenji ɗo, goɗɗi e majji ko e ɗiya yalti. Wi maana ko goɗɗi goo jibini ɗiya. Nelaaɗo weltii ɗum haa wewli ɗum, yalti nun no wonnay ɓe, o inni, "Awa, wala, o yi. Hay o suusoowo on, o inni wo Usaama ko ɓiɗɗo Zeyd, haala lanni." No anndaa noon nisba, pourcentage, hawrondirgol ɓen susooɓe ɗon, hawrondirgol ɓe e haqiiqa on, on pourcentage ɗon si eɓɓindiraama e machine ji jooni ɗaɓɓitirooji, ɗaɓɓitirteeɗi e geyngol askoyaagal, tawa e machine ji ɗin ɗo no ɓuri pourcentage toowuɗo few edii ɓen ɗon susooɓe. Bi maana ko ɗi machine ji ɗo hawrondirta e goonga kon, no ɓuri ko ɓee to hawrondirta e goonga kon. Kono hay si tawii ɓee to ko fii kala no fanɗi ko ɓe hawrondirta e goonga kan, no jaɓa ka tabintinnugol, haray ɗi machine ji ɗo itti e sikke ka jaɓegol. Kono riiwugol ngol, c'est-à-dire l'islam yiɗaa yo neɗɗo wonu tawa wi'ataake ko kaari ɓiɗɗo kaari. Tawa lasli makko on alaa. Beru wo gaara hon ko kun fanɗi wo, kun heɓuɗen no tokkindire haa inne ko oo ɗo woni ben kaari, haray ko en tokku ɗon. Kono taƴugol non inna o na kaari woni ɓii kaari, ɗum ko be wona pellet, ɗum sama kala alaa ton. Haray ɗin masiiji on, on testi ɗon tun riiwata asko on, kono tabintina non asko on. Wa billahi tawfiq. Mi anndaa si tawii hara a faami ko mi faalaa wiide kon. Yani ko wiɗaa non ko si tawii woni jooni ɓe huɗondiri haa ɓe gayni. Test on aroyi holli wonde hii ko kanko woni ben makko. Haray gorko no haani jaɓude wonde jaka o faljuno, e yo toro Allah yaafuye, waɗa kafaara wondoore makko nden, o tabintinna wonde ko kanko woni ben paykun. Naam. Naam. Hari mi fermi micro makko, mbay bruit hari no toon seeɗa. Naam, ɗo mi udditan woɓɓe kadi no addi ɗo nelal docteur wondema oɗo ko sonnaajo, o inni wo, kanko mo wondi e moodi makko, haray moodi makko kadi hino njaati sonnaajo goo, ɓuri duuɓi 10. Wo haray noon o geri haa o ronki, oya alaa jaɓude, o tortike kadi hoore makko, kono ɗum ɗon fof marsaali. Wo jooni noon haray o lanndoto moodi makko mbaldi, hewo moodi makko jaɓata, par ce que haray moodi makko yalta yaha ka oya suddiiɗo to, maa ɗum moodi makko inna jooni, yo ɓe wondu yontere ga, ka oya wondoya e oya yontere, par ce que o waata wonde e ɓaawo oya to. Wo jooni noon, moodi makko anndi ko ɓeyngu makko ka suuma, e ɓay ɗon haray o yaltata, o yaha ka oya sonnaajo to. Wo kanko kadi noon, si mo waawi salanaade moodi makko ɗon, o anndina mo ko honɗum kanko kadi o rondi ka suudu ton. Allahu musta'an. E ko jarrabuye honno? E moodi, Allah dande en ɗi jarrabuyeeji. Moodi oɗo gorko, yo Allah fewnu mo, yo Allah yiltu mo ka peewal. Oɗo o waɗi ko boni, accugol ɗon ko daggi kon yahana ko harmi kon e hoore huunde ko sendi ɗum ɗon alaa. Ɗum ɗon ko jarribeede, yo Allah dande jarrabuye. Jooni haray kanko debbo on ɗon daganaaki mo ka o salanoo moodi makko, fii anndingol moodi makko metteende ko o rondi kon kanko. Fii honɗum? Ko Allah wi'i en ka deftere makko, o wi'i, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Haray ko boni kon, wonaa ko boni yoɓitirte. Ko boni kon wonaa ko boni yoɓitirte. Ko goonga, kanko gorko on, o bonni haqqe o sonnaajo makko ɗo, o tuunini ndaɗɗudi makko ndin. O bonnanii mo teddungal makko ngal, o ɗuyti haqqeeji makko ɗin. Hakkunde makko e Allah, ñaawoore moolnaande no ton. Hakkunde makko e sonnaajo on kadi, ñaawoore moolnaande no ton yawmal qiyaama. Kono, wota ɗum ɗon defu sonnaajo on kañum kadi bonnugol haqqe moodi mum, tawa kanko kadi o ñaawoyte, ittoye e baraaji makko ɗi moodi makko hendo. Ko waɗi moodi makko ko tooñi mo kon, pellet, si tawi o yaafaaki haqqeeji makko ɗin, ittoyte ka baraaji moodi makko o hendo. Ɗum sikke alaa e mum. Fow hara o muññike ka aduna ga. Jooni noon, kanko kadi so salanike moodi makko ɗin haqqeeji ɗon, ɗum ɗon kadi accirtaake noon tun. Bi gaddi nazar ko honɗum woni sabu haa o salani moodi makko. Kono so salanike moodi makko tun, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si tawi gorko O noddi ɓeyngu makko e ndaɗɗudi, fii dakumitagol e makko, debbo on salike. Gorko on waali no seytini, ɓayle waalay no seytini. Malayka ɓen waalay huɗugol debbo on haa weeta, riwaaya goo wi haa tuma moodi makko weltanii mo. Ɗum ɗon hay si gorko on feewa, hay si mo jokki kanko boni. Ko boni makko kon ko feere no winndete hoore makko. Kono sonnaajo on kadi, haray ellaaji ko ne waɗde kon, haqqeeji moodi makko ɗin, ɗi o jonnitaali mo, ɗum kadi winndete hoore makko. No muusi, no satti, no ɓittini haa feƴƴiti, ko sifii ɗoo ko, kono haray yo muñño, maadaama o waawani sortaade e juuɗe o gorko ɗoo, e laawol noon Lislaamu wiiri noon, haray ko yo muñño kanko o jonnita gorko on haqqeeji makko ɗin. Toriki Allah yo Allah moƴƴin alhaali makko ɗin, alhaali ɗin. Naam. Ɗan udditande hikki ɗon, inchallah. Naam, ɓe numéro mum lannitori ko 9100. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon? Jam tan, alhamdulillahi. Docteur ene jenti on ɗo. Min ne, awa, min ne ɗo mi feƴƴude ka docteur en kon. Ɗo marɗo danɗe lamɗe ɗiɗi hittuɗe an, kono ɗe juuta. Mi sikki miɗo waawi ɗe naɓude ɗe fof, kaa ko gooto, ɓay hara yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Yimɓe ɓen nde no kaliñi ɗo moƴƴana, kono jooni, awa, ko gootal gootal duwanoo non. Awa, naɓe ɗo. Ok, awa, jooni mi naɓu gooto on, si juutaali mi ɗimmita, si juutii mi acce hattina ɗo. Docteur en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Awa, nala toon, ɓeynguure nden? Jam tun, yettude Allah, onon le toon hiɗon e jam? Alhamdulillah. Lanndal an aranal ngal ko miɗo jogii paykun kun timminay duuɓi 14 e ɗee balɗe ɗoo, inchallah. O hellifaaka non taw. Jooni non, himo woowi wakkilagol hoorugol ngol. Kono mi faala non anndude, so tawi wonii hara wano balɗe goo tun o feƴƴini hara o ñaamu ɗe. Haray ella no e mum ka, haray ella alaa? Si o wakkilike hoorugol fow, yo hooru fow, si tawi o tampataa, himo wakkili. Si naa ɗum beru woo, ko o heɓi feere hoorugol, yo hooru ɗum ɗon. Maadaama o hellifaaka, hoorugol lewru ndun fow fawaaki mo. Ko on tun haray yo ekkito o hoora balɗe buy e muuɗum. No woodi fayɓe buy ɓe tawata hara ɓe hellifaaka, ɓe hoora e suumayee on fow. Kono nde wonno haray ton onon balɗe ñallal ngal haray no juuti haa, ma haray fayɓe ɓen ɓe yahay e janngoygol. Si tawii no woodi balɗe goo ton ɗe tawata so hoori o sonjoto, so taƴi ɗen ɗon haray o alaa bakkaatu maadaama o hellifaaka. Ah, naam. Awa, lanndal ɗiɗaɓal ngal, mi naɓa ngal ɗon kadi. Ɗiɗaɓal ngal ko ɓay ka ɗuma ka nde deftere, Hisnul Muslim, no inna, mi nani no inne wonande ma naa yo on tigi ka sappaa ɗon, yo naa yo on tigi feƴƴu ɗon. Si tawi ara no sappaa biru ko waɗetee kon. Jooni non, question an on, si ka sujuudu ni, subhanallah, subhana rabbiyal a'la. Ɓe inni ɗo ko laabi tati. Wonde noon mi yi'ay woɓɓe no sujji ɗon no juutini. Ma ɗum ka rukuu ɓe juutina. Jooni noon haray ko honɗum wattete e hoore ɗum ɗon hara on tigi lunndaaki? No woodi du'aaji buy, buy, buy watteteeɗi e hoore ɗum ɗon. Si on ndaari nde deftere wiyeteende Fiqhu Sunna, Fiqhu Sunna himo addi ɗon du'aaji yonayɗi wa façonji jeego. Ɗi fof majji ɗi juuti moƴƴi, ko on tigi feere watti hoore ɗon wo haray no dagi ella alaa e muɗum, haray mo harnir kadi sawaaba. Kono ɗo on ko ka tati ɗo, ɗum ɗo on tigi du'aaka feƴƴude ka tati ɗo e ɗum ɗo on, si naara ko façon ngo on tigi watti ɗon ne? O woye. Wiyaa ko ɓuri fanɗude kon. Ko ɓuri fanɗu won, yani ko ɓuri fanɗude kon ko nde wootere. E yonugol maana hakkunde on laabi tati. Kono mo waawi feƴƴugol ɗon, mo waawi ɓurnugol ɗon, ko ella alaa e muɗum. So watti noon ɗiya du'aaji kadi, wiyaade yeeso ton haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. Awa, njaaraama buy, yo Allah winndu baraaji ɗi waɗa njoddi aljanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa barakatuh. Shukran, barakallahu fiik. Shukran. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur ene jentiɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, lanndal an ngal hara ko yowondiri fii affaire ɗum. Docteur, o inni wondema haray si tawi goɗɗo hara himo fiili, o hara noon suba on ko e 3 heures, noon ka suumayee ɗo. Immoɗaa noon e 3 heures ɗon tawa a laaɓaali e moƴƴa, wona si wonoy ɗon noon wona haa 6 heures hara a laaɓi. Ko honno noon ngal ñallal ɗon? Ngal ñallal ɗon haray ngal sellataa hoorugol ngal. Si tawi tun fajiri ndin feeri, tawi on tigi laaɓaali. Ka fajiri ndin feeri ton tawi on tigi laaɓaali, haray ngal ñallal ɗon sellataa ka hoora ngal. Haray ngal ñallal ɗon ko ñaamungal o yoɓoya. Jooni noon ka o laaɓoyi o, ka o laaɓi o, ka o laaɓi to e 6 heures o laaɓi, haray ko yo looto, o eɓɓana ɗon haray ka fanaa, o fuɗɗo juulugol ka fanaa. Kono ngal ñallal ɗon haray, hoorugol ngal ñallal ɗon haray sellantaa mo. Ko waɗi fuɗɗoode maggal ɗon, tawi mo wondi e ƴiiƴan. Hay si tawi ko miniti 10, fajiri ndin feeri, woni miniti 10, tawi mo wondi e ƴiiƴan ɗan, haray ngal ñallal ɗon ngal bonii few. Wano woniri noon, si ƴiiƴan ɗan arii e makko, tawi no lutti mo hoori, ɗon e futtoro heewugol lutti on miniti 15, ɗo e naange mutude. Si ƴiiƴan ɗan arii mo ɗon, haray ngal ñallal ɗon kadi ngal bonii. Naam. Naam. O nawdita ndekki. Allo? Yaafeere, mi udditanii woɓɓe goo. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 0353. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, docteur, mi jenti. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. No alaa toon? Jam tun, yettude Allah. Onon le toon? Alhamdulillah. Jooni hara ko weltanagol on tun, ko mi faano lanndagol ko ɗum neene Mariama lanndino. Naam. Eey, on jaaraama, fota meɗen weltani Allah waɗu njoddi aljanna, haray ko yarlagol ɓe musidɓe men feƴƴinɓe ɗo. Awa, en yarlike, onon kadi yo Allah weltano en, torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah en fof ɓe o weltani, o yarli, o yaafi, yo Allah yaafo ɓe faati. Awa, meɗen torani ɓe duwa suka mo ɓe feƴƴindini on ko ɓiɗɗo pecciraawo jaaja. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. On yarloto nani, yo Allah fewnu ɓe fof, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Allahumma amin ya rabbi. On jaaraama, fota albarka. Awa, barakallahu fiik, shukran. Naam, ɓe naatirɓe kadi email ɗo, Mouhammad Dramé. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi, on jaaraama. Alaa e laaɓude moƴƴi, kono no wayi wo, no wayi haray e feññinangol goɗɗo huunde no laaɓa, jonnoya mo goɗɗum goo hara e hewtaa ɗum ɗon, haray ɗum ɗon ko janfa, ko ɗayne Lislaam on jaɓataa ɗum ɗon few. Si tawii ko sifa ko on tigi jonnoyta kon, ko ɗum o préparé, o moƴƴini haa o labini, o weeɓitani ɓe fii yo ɓe encourage, ɓe wakkiloo, ɓe sooda, haray no dagi. Kono non hollugol ɓe ko laaɓa, naɓanoya ɓe goɗɗum goo haranaa ɗum ɗon, haray ɗum ko janfa non dagaaki. Ɗon haani yeetaade patron mooɗon, haray yo ɓe accu ɗum, wota ɓe ɗayno yimɓe ɓen. Naam, ɓe numéro mum lannitori ko 1765. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Yo Allah waɗu njoddi aljanna, haray meɗen weltori moƴƴa yewtere nden. Amiin, yo Allah weltano on onon kadi. Naam. Allahumma amiin. Haray min ko lanndagol fii ɗi du'aawuji ɗuma janngeteeɗi ɗin, si on tigi taƴa ka si no hoori. On tigi taƴay tawo si o jannga ka ko ado maɗɗaade goɗɗum, haray o janngata du'aawuji taƴirɗi ɗin. Yo on tigi maɗɗo haa o gayan non o jannga ɗi. Awa, jaaraama, albarka. No woodi goɗɗi goo tindinooji wonde on tigi o taƴay si o jannga ɗi. Ko o wii ɗon, "Zahaba zama'u, wabtallatil uruqu, wa sabata al ajru, insha Allah." O anndi ɗum holde wonde on tigi o taƴiino taw. Naam. Ok, awa. Albarka. Ya, barakallahu fiik, shukran. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkiri ko 2615. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur, ene jelti. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray mi faala lannditaade ka hajja en maaki ɗon naanen fii jikiruuji ɗin. Jikiru feññinteeɗo on, si tawi ko sonna ɓen wo duhiiɓe ɓen fof feññinay. Ko mi anndi kon ko duhiiɓe ɓen feññinta. Ko waɗi fillayee arɗo e mum on, sahaabaajo goo wi'i ko min anndirayno julde nden gasii, ko ɓe wi'ata kon, "Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram." Ɗum ɗo holli on haray ko duhiiɓe ɓen, affaire sonnaaɓe ɓen, Kamɓe ko surragol ngol e sowndagol ngol, ko ɗum ɗon woni sunna on, ko ɓuri heewde kon e dewe maɓɓe ɗen. Surritagol e sowndagol ngol, nani? Awa, on jaaraama, albarka, ko anndugol ɗum ɗon. Naam, docteur, ɗo jullitan goɗɗo, hari woɓɓe kan no lanndi ɗo, ɓe ɗo ɓe maaki wo hiɓe mari darsu, kono koye nder juulirde ɓe mari, e ko sonnaaɓe. Ɓe inni noon jooni, si ɓe fiili, e ko honno noon ɓe gerdata jooni, si ɓe woni haa ɓe yahaali, haray ɓe tawa ɓe fiɗɗitike ɓe, kono ko ka juulirde darsuji ɗi wona waɗeede. E ɓe waawata wonde ka takko dambugal ɗon, hara ɓe naatata ka nder juulirde? Ko ni ɓe addiri lanndal ngal. A, ko haani kon juulirde nden, sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam fiilayeeru, hara o naataali nder ton. Ko ɗum ɗo, kamɓe ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko ɗum ɓe wi. No woodi noon dagimɓe. So wonaa mi faawino Cheikh Albani, kanko tigi, rahimahullah, e woɓɓe goo hiɓe yaari wonde haray no sella, sonnaajo fiiliiɗo no sella ka o naata ka juulirde. Kono noon yo taw hara imo waɗi koton e makko ko tawata hara ƴiiƴan ɗan hewta juulirde nden few. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɓe wonu ka takko juulirde kon, naa ɓe naata nder ton. Kono si tawi woni feere alaa, ɓe waawataa heɓde darsu on si wonaa ɓe naata nder ton, ko ɓe ƴettu konngol ɓeeɗa karamokooɓe. Naam. Naam. E woɓɓe kan no lannditii ɗo, wo ɓe nanii no inne, wo ɓe nanii no inne soobii moƴƴa, wo, yaafe. Wo ɓe nanii no inne soobii moƴƴa, wo so tawii noon hara jooni, par exemple, ɓiɗɗo goɗɗo no jommbeede maa mo hiɓɓiɗaa, onon famille on fof watto ɗon gooti, soobiiji gooti, kono hara wo so tawii ɗum ɗon kadi hara no harmi. A, soobi on wonaa, yani, ñaawoore mum nden, wiyataake soobi fow no harmi. Wiyata kadi soobi fow no dagi. Jooni ndaarete o soobi Atlanta ho ñoongo ngon. Ɓe ño'uɓe o soobi, bagiiji ɗi ɓe ño'i ɗin, ko est-ce que no dagi ka ɓe ɓorno ɗin? Bi maana, mo anndi no woodi bagiiji goo tawata ko rewɓe tun anndiraa ɓornagol ɗi. Ɗii ɗoo si ko worɓe ño'i ɗii ɗoo ɓornike, ɗum haray ɓe nanitinike rewɓe ɓen haray dagaaki. No woodi bagiiji goo ko anndiraaɗi ɓornagol woo ko worɓe ɓen. Ɗon kadi si rewɓe ɓen ño'i ɗi non ɓornike haray dagaaki. Bagiiji kafaaɗi hakkunde worɓe e rewɓe wano basin on, maa ɗum ngara on, ɗum ɗoo no waawi, no kafaa, mo ɓe ño'ay ñoongo mum. Ɗon ko ndaarirgal goo. Ndaarirgal ɗimmal ngal, yarli ñoongo ngon e hoore muɗum. Si tawi ko sonnaajo woni e ñowde soobi on, est-ce que no Lislaamu wiiri noon yo sonnaajo ño'ir conci mum ɗi, yo yaaju, yo won conci ɗin hara kadi hiɗi tekki, hiɗi surri, hiɗi cippoyi haa hewti ley? Est-ce que ɗum noon kadi no timmi e soobi on? Si ɗon feƴƴi, ndaare, Lislaam no inni sonnaajo, si tawi bagi mo o ño'i on ko bagi parorɗo, labaaɗo, naa yo yaltude on ɗon, o holla mo worɓe jananɓe, weeɓutugol cuɗaari mum ndi. Si ɗum ɗo, ɗon kadi ngo sengo ɗon ko ɗum ndaarirte. Jooni noon, est-ce que soobi mo waawi daɗugol ɗii ɗoo fow? Haray no metti fii ka soobi daɗa ɗii ɗoo fow. Ko ɗum waɗi haray no wi'a soobi on, fayda soobe ɗuuɗa e muɗum. Jooni noon, si tawi ɓe, kamɓe kafu ɓen, ɓe waɗi couleur mo tawata ɗii ɗoo fow no timme mo. Ko worɓe ɓen, ɓe ño'i conci ɗi ɓe haani, no ɓe haani ño'irde non. Sonnaaɓe ɓen, ɓe ño'i, kono non hara ko wi'aaɗo, condition ji wi'aaɗi ɗon fof no timmi. Hara yalla alaa e mum. Bi maanaa mum, si tawi jooni ko conci parorɗi, hara sonnaajo on naa yo ɓorni ɗon o yaltida e muɗum yeeso worɓe jananɓe ɓen. Haray si ko hakkunde maɓɓe kamɓe sonnaaɓe ɓen tun, no woodi ka ɓe wona kamɓe sonnaaɓe ɓen tun, no sella ka ɓe ɓorno ɗum, no soobi on hakkunde maɓɓe, na ella. Kono non soobi parorɗo ɓe yaltira ɗum hakkunde worɓe jananɓe, haray Lislaam on no harmini ɗum, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Sonnaajo wota paro, o yalta hakkunde worɓe jananɓe, o holla ŋari makko, o holla ŋari, e ma labegol conci ɗi o ɓorni ɗin, yeeso worɓe jananɓe, ŋari ɗin non dagaaki. Wa billahi tawfiq. Naam. Jooni lan udditande yiɓɓen ɗon. E numéro mum sakkitori ko, honno, ko 3292. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi faalan lanndagol ɗon docteur on question ko mi nannoo ɗo ñannde goo ɗon yottina, kono mi faamaali moƴƴa. Ko innuno ɗon ɗon, ko rewɓe yahata ɗon ka jamaaji ɓe wallina wano 5 pound, goɗɗo inna mi yiltude ma 10 pound, hari mi faamaali moƴƴa, ɗin ɗon hara wonii riba. Si ɗon waawi fillitanaade lan docteur on, ɓe laɓɓinana lan moƴƴa. Ah, naam. Ii, Hajja. Hajja, mi nanaani. Ɓeya docteur Tahiru lanndano, no ɓe maaki kan hara, par exemple, yimɓe no yaadude ni ka haajuuji wo wondema goɗɗo non inna hara o ƴaway oto wona taxi ni ma ɗum hara o alaa cewɗi, o yi'a ɗon non goɗɗo o inna jogitane lan o 10 ɗo jonna lan 5 mi yoɓita o ɗo taho. Ko ɗum ɗon non ɓe inni hay hara wo sa jonni o ti 10, a inni ko yo 500 ne ko yo jonnite 10 on. Na yo jonne 5, yaha jonnitoya ɗum ɗon goɗɗo artoya non kadi. Eyi, ko noon woni, so tawi jooni way ko sensugol, si tawi ko sensugol, ko be on tigi o cewɗi ɗin, o jonna mo fuu, wona junngo e junngo. Si tawi ko yo jonnu mo seeɗa, o marra toon seeɗa, haray ko moƴƴi ko yo ñawlu mo. Mo waawi jonnugol mo ɗiya, o inna jogan lan ɗii ɗoo. Jooni na cewɗi, maana jooni waɗi noon garanti. O jonna mo beru ko o jogi haaju e mum ɗon kon, o yoɓa, hunta haaju makko on. Jooni noon si o hewtoyi, o heɓi mbuuɗi, imma o ƴanta mo ko o halfinnoo mo kon, o hettani noon haa o gayna. O ƴetta noon beru ko ñawlunoo mo kon, o yoɓa mo. Ma jooni o inna, o yaltina, jooni ɓe haalda ɗon sensugol noon jooni. O jonna mo beru cewɗi ko faalaa mo sensude, sensande kon, ɓe sensa ɗon junngo e junngo. Kono yo jonnu mo seeɗa, ɓe haalda ko cewɗi, o jonna mo seeɗa, ko lutti kon o jonnitoya mo nden, ɗum noon dagaaki. Cewɗi ɗin ko yo wonu junngo e junngo. Woni ko hakkunde mbuuɗi gooti, woni ko hakkunde mbuuɗi sertuɗi. Sensugol ngol sellataa, ƴetta ɗum ɗo, yaha addoya ɗum. Jooni noon mo waawi ƴettude, waɗi noon garanti. Eyi no 10 on ɗo. 10 pound. O mo faala 5 e juuɗe oya. O inna jogan lan ɗii ɗo, mi halfiniima ɗi. Ñawlan ɗon 5. O ñawla mo ɗon 5. O ƴetta ɗon hunta haaju makko on. Si o yahi, o hewtoyi, o heɓoyi 5 makko on, o ƴetta on 5, o jonnita oya. O hetta 10 makko on. Ngara ɗum ɗon ella alaa, ɗum sina ɗum hara riba naati e muɗum. Riba ka sensinirgol hakkunde mbuuɗi, riba naata ɗon moƴƴi non, moƴƴi non. Wa billahi tawfiq. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, Cheikhna, landal angal, ko sifa on riba mon ɗo maakude fii muɗum. Wano Conakry, goɗɗo jonna 1000 francs, o tigi yiltama 900. Est-ce que ɗum ɗon kadi haray hino sella? Ɗum ɗon ko landal an aranal ngal no yaafo ɗo mi ɓeydita ɗimmal ngal juuta. Est-ce que e o yaasi fewndiɗo hannde hino sella ka goɗɗo yaha ɗaɓɓoya gandal Tehran, Iran? Hara ko gandal l'islam, est-ce que hino sella ka goɗɗo yaha Iran janngoygol hannde? Hara ko sunnayankeejo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Landal aranal ngal mi faamaali moƴƴi ka faranji ɗa. Awa, wano chauffeur ɓe ɓen hino waɗa, ɓe jonna o tigi 1000 francs, o tigi jonna ɓe 900 francs. Est-ce que ɗum ɗon hino sellira non? Haray ko ma porɗo cewɗi. Ɓen non kadi no tami 900 habbi, ɓe inna mone, mone, mone. Hara o tigi jonna 1000 francs, ɓe jonna mo 900. Mi faami, mi faami jooni, laaɓi pos, on jaaraama. On ɗon, on mone ɗon, on ɗon. Eyo, min arti he, haray mbuuɗi ɗin, si tawi ko état gooto yaltini mbuuɗi ɗin, sensindirgol hakkunde ɗin ɗon, ɗin kaalisiiji ɗon, wano franc Guinée e franc Guinée, ma euro e euro, ma dollar e dollar, haray no waɗɗii ko yo fotu, wona kadi junngo e junngo. Si tawi ko mbuuɗi jeyaaɗi e étatji ɗiɗi sertuɗi, wano hakkunde franc Guinée e dollar, ma franc Guinée e euro, ma pound, haray no sella ka ɓurda, kono noon koye woni junngo e junngo. Donc, ɓen wonɓe ƴettuɗon 900 francs, si yendagol 1000 francs, ɗum ɗon haray dagaaki ngon senngo ɗon, ko wiyetee kon bay'ul umlaati, yeeyugol mbuuɗi, ɗum haray ko bee hara no fota ter. Amma julɗo, sino sella ka julɗo sunniyankojo yaha janngoya Iran, Ɗum sellata. Si sunniyankojo yehi janngugol Iran, karan o ronkata wonde shi'aajo to arta. Alaa ko jannge sunna, alaa ka jannge Iran. O yehi ka Iran, ko ɓe jannginta toon kon ko shi'a tun, shi'a yaagal ngal tun, e manhaju maɓɓe on, e defte maɓɓe ɗen, e karamokooɓe maɓɓe ɓen, imamiya maɓɓe, isna ashariya, ko ɗum ɓe jannginta toon. Dagaaki ka julɗo sunniyankojo yaa janngoygol diina Iran. Diina alaa tan ko fenaande on toon. Sama kala. No woodi ka yahe jannge diina, hara naa toon. Imam Malik o maaki, "Inna hadha al-ilma dinun. Fanzuru mimman ta'khudunahu minhu." No woodi attinooɓe Imam Malik wolugol ɗum, kono mo lolliri ngol konngol ɗo. O wi ngal ganndal, ko ngal woni diina. O wi ndaare dey taske ko e juuɗe hombo ƴettoton ngal ganndal. Ɓay ko ngal woni diina. Ko heewi kon mo jannguɗaa e juuɗe mum on, ko heewi kon a ñembay mo, a ñentinay mo, o waɗay batte e ma. Ɗum ɗon no annda ko huunde jarribaande, huunde anndaande. Boyna menen ko ɗum menen, ko ɗum karamoko amen maakayno. Menen ko e juuɗe karamoko amen men ƴetti ɗum ɗo. Ko karamoko amen men yiiri ɗum ɗo. Non si tawi on tigi ko shi'aajo woni karamokojo on tigi, hay si ko nahawu o janngin ma, ma sarf, ma balaaga, ma mantiq, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, o naaday finde shi'ayaagal ngal e nder ko jannginte kon. Ɓay kamɓe, ɓe waawa nanngoɓe liƴƴi. Toriki Allah, yo Allah danndu en heɓugol haaju tawa ko on tigi diina kan, ko janngoyta diina mum kan ko Iran. Naam. Naam, aray. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jazakumullahu khairan. Miɗo yiɗi, Oustaz, ñande heɓuɗon saayi yonnuɗo wo, ƴettanon en kitaabu sharia lil Ajurri. Min fawa on ngal ɗon dongal kadi. Na, hara ko en janngu ka darsu ka? E darsuuji meɗen ɗi, sabu nafoore ko woni toon kon e tamƴinaade an ɗum ɗo woɗɗintina yimɓe ɓen e o bida e ko nanndite muɗum. Non woni. No, hiɗa heɗaade kadi o Sharhu Sunna lil Barbahari mo on e jannginde? Eyo, miɗen heɗo, Ceerno, miɗen heɗo moƴƴa. Ah, on ɗon kadi woɗɗintina e bidaaji ɗi moƴƴi kan kadi o waɗaali mujaamala ɓe ahlul bida'i few. Eyo. Gasi, jooni yo mi accu tan heɗitiiɓe ligne on, hara enen e sahaa jaara eɗen. Jazakumullahu khairan. Wa iyyakum, shukran, Allah yubarik fik wa yahfazuk wa yar'ak. Aywa, shukran, Masali. Allah yusallimuk wa yubarik fik, wa yahfazuk wa yar'ak. Awa, assalamu aleykum. Ɗo nande, docteur? Mi continue. Ah, naam. Iya, min si tawi woni hara goɗɗo ara ñallal ngal hara ko mo himo setaade. Jooni hara waqutuuji ɗin innen wano fana e alansara futtuɗo geeƴe fof tawa imo laawol. Jooni noon o hewtitii ka makko. Si o hewtitii no yoɓutugol ɗi waqutuuji ɗon, o yoɓitira e waqutu wonnooɗo setaade ka, o juulay ɗi o timmina. Ko honno hayno o juula ɗi fewndo ko woni seteejo? Ii, jooni hara, jooni inen hara o heɓaali, hara mo ka laawol, o heɓaali feere fof no juulira. Jooni ko e leydi, heɓi leydi woni o yahude, o heɓaali no juulira. Jooni noon so hewtoyi ko woni yaade ɗon, ma o arti ka makko, jooni noon ko honno ɗon o aray o ka yoɓutugol ɗon, o waawi yoɓutude, yoɓitande setotooɗo, o ɗuyta waqutuuji ɗin ka, ko yo yoɓu ɗi fof o timmina. Yo, on fahim, ɗo mi jaabo lanndal ngal, fahim mi lanndoto on, ko e hoore honno ngo woni e yaade? Ok, jooni ko mi faala ɗo, hara o tigi, hara o voyage e woni hara? Mi anndi o voyage e woni, ko e hoore honno non, ko honɗum o waɗɗi? Ko avion o woni e yaade mum ka, ko bateau ka, ko train ka, ko auto ka, ko honɗum? Ii, jooni, awa ƴetten jooni wano avion, wano iwoowo ɗo yaha jooni Guinée. Ii, jooni no anndi hara ñallal ngal to hara mo ka avion ton, o waawaali juulde ka avion ɗon. Jooni so hewtoyii to wano Guinée ɗon, o waawi noon ɗuytugol ɗon ka ko ma o juula e waqutuuji ɗin fof o timmina. Aslan wonɗo e avion ko yo juulu. Ka on tigi woni wo, ko no on tigi waawi juulirde non, ko yo on tigi juulu ɗon dagaaki ka on nenna waqtu on haa o wiya ko tuma o hewtoyi. Si tawi ko ka hoore avion, yo eɓɓu ɗon ka o jooɗii ɗon, o eɓɓa ɗon ruku on e sujuudu on fof, o jannga ko janngetee kon, ko yo on tigi juulu ka hoore avion ɗon dey. Kono sen farli wonde jooni yoɓugol waqutu fuutiiɗo e hoore laawol, tawa o yoɓay mo kono o hewtoyi ka o yaata ton, yarli o yoɓiray mo wa julde wonɗo e hoore laawol ɗuyteteende ka o yoɓay ɓay o hewtoyi jooni, ɗum mo ka makko ko yo timmin. No yeddondira hakkunde karamokooɓe ɓen, ko ɓuri sellude kon, on tigi yoɓiray no nde feƴƴiri non. Ndaarugol zaman fewndo ka nde feƴƴi ɗon, hari ɗon ko yon tigi ɗuytu ɗum, o ɗuyta ɗon kadi. No woodi wiiɓe o, ɓay o hewti ndaarugol ɓay alhaali makko on, o hewti jooni ko yo timmin. Ko wiirano yo ɗuytu to, ko ɓay hettonno wonde sonja, sonja on iwi. Kono ko selli kon, si waktu mayru on few lanni, si o hewtitoyi, ɗum woni jooni ko yo yoɓu, haray ko yo yoɓirde no nde feƴƴirno non. Si o hewtoyi e waktu mayre on, ɗon haray ko yo timmi. Maanaam jooni o hewti ka waktu, kane, ka waktu o lannata ɗon, kono o lannaali, so o hewti ka makko, ɗon haray ko yo timmi. Kono non, faymi fillito, o wonaa yo on tigi wii ɓayno e hoore avion, maa no e bato, maa no e tereŋ, jooni o juulataa, yo accu haa tuma hewtoy wo so o juula. Si mo anndi nde mo hewtoy, haray waktu on feƴƴi. La, newnaaka on tigi nennugol waktu on, haa tuma on tigi hewtoy, fiiwigol, haray ko ɗon o timminta e ruku e sujuudu e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray ko yo juulu fodde no newrani mo wo. Laaɗo maaka no Imran ibn Husayn, "Salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb." Allah wi en, "Fattaqullaha mastata'tum." Haray ko yon tigi juulu no on tigi mariri feere ɗo wo. Har na yo nenni waktu on haa o hewtoya. Wa billahi tawfiq. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 4484. Bisimilla, bisimilla. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur no jentiɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓeynguure nden ɓe fof ɓe jam? Ay, ɓe jam, yettude Allah buy. Wara men torike muñagol kadi fatunde ɓe ustaas ɓe men. Ah, en muñike, en muñike, yo Allah yarlo ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Allahumma amina ya rabbi. Haray min ko mi mari ko mi lanndo ɗon, ɓayri jamaanu ɗuuɗi kadi o ronki, kono wara ɗo lanndal gootal. Ko fii wona ko kelle fuye, ke paykoy koy ni. Naam. Wona ko maande honde woni kelle fuye maɓɓe on hara, par exemple, ɓe hoore suumayon ɓe lanna. Wona paykun kun duuɓi 7 e seeɗa, heɓi leeɓi ley wuddu. Si tawi no waawi obligé lannugol suumaye ka, ko ma kelle fuye goo kadi, si tawi faaminike. Paykun kun duuɓi jelu? Duuɓi 7 e seeɗa. Duuɓi 7 e seeɗa? Eyi. Ha duuɓi 7 e seeɗa, maande kelle fuye yaltata e mo duuɓi 7 e seeɗa. Maandeji kelle fuye ɗin? Naam. Tigi on duuɓi 15, si ko ka duuɓi, ko duuɓi 15. Kono no waawi maande kelle fuye ara ado ɗum. Si tawi no maande kelle fuye araali haa on tigi heɓi duuɓi 15, aray ɗon konti o hellifaama. Sabu, Abdullah ibn Umar, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o filli e hadis wonde Nelaaɗo fewndo ko Bani Qurayza firtuno aadi, o kontuno ɓe duuɓi 15. E ɓe leeɓi laɓorde mum fuɗani ɓen, ɓen non ko hellifaaɓe. Maandeji kelle fuye ɗin, leeɓi laɓorde ɗin, e leeɓi lewñarki ɗin, si ɗi fuɗi haa ɗi toowi, ɗi njanɗi, ɗi ɓawli, ɗum haray ko maande e maandeji kelle fuye, hara on tigi kontaama, hellifaama. Ɗin non, ɗi watta ɗum ɗo e wona duuɓi 12 ma 13 ko fanɗi o ko fanɗi. Yimɓe no ɓurda ɗon, woɓɓe goo no yaha duuɓi 14, 15, si ɗum waɗa. Ɗum ko maande goo. Maande ɗimmere nden, wonande sonnaaɓe ɓen, si jiwo on watti yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Enɗi ɗi njanɗi, o watti yiide ƴiiƴam fiilayeeru, haray o kontaama e hellifaaɓe ɓen. Ka sukaaɓe, si on tigi watti hoyɗugol no yiida e sonnaaɓe, haa o immo o tawa slip makko on fof heewi ndiyam maniyu, haray o kontaama e hellifaaɓe ɓen. Ɗiɗo no jeyaa e maandeeji ko hollata wonde on tigi hellifaama. Kono mo duuɓi 7 e feccere, duuɓi 10, ɓen non fof kontaaka e hellifaaɓe. Mi sikkaa kadi maande kellifuye no yalta e ɓen ɗon. Naam. Assalamu aleykum, jaaraama, barka. Wa aleykum salam. Naam, naam, udditande sakkitoron ɗo, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 7065. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min? Naam. Ok, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, min lallandi ɗo fii suumaye on, si tawi goɗɗo hara ko wano, ko sowiiɗo wano ɗe ley, wano Europe ga ɓa haray ko 3 heures a fayda ɗuma, 22 heures ma 21 heures. Jooni noon hara on tigi waawata hoorude, puisque kono on tigi nawna, kono woni o waawata hoorude ɓa haray o waawata wonude leer 3 o yaraali ma leer 2, o yaraali ndiyam. Jooni noon kono hara on tigi nawna, ɗon noon ko yo on tigi hooru haa ka tawi lo'i wo taƴa ka, ko honno on tigi gerdata fii on suumayee ɗo? Kono on tigi nawna waali hara ko fii sowagol ngol tun waɗi mo ɗum ɗon. Naam, on jaaraama. Sonnaajo sowiiɗo, si tawii o tawii si o hooridii e reedu ndun o tampay, maa no gasa ko woni ka reedu makko kon tampay, sariya on no newnani mo yo taƴu, ñawloo suumayee on fow. Wonaa wi'ugol ko yo hooru haa ka o ronki o taƴa fewndo ɗon. Ñallal ngal few ka fuɗɗoode yo ittu kooƴe haa moƴƴa. O soƴƴa, o hirto. Si wonoyi o jibinoyi, boobo on janɗi, tawi jooni no ñaama Cerelac, ñaama pap, on tumaati o yoɓa non suumayeeru ndun. Sonnaajo sowiiɗo ko kontaa ko neɗɗo nawnuɗo. Ko ñaawoore neɗɗo nawnuɗo ko on, nden ñaawoore ɗon o ƴettata. On haray ko yo ñawlo haa tuma o waawa e hoorude o, on tumaati o yoɓita. Wano Abdullah ibn Abbas kanko mo inni ko yo on tigi ñamminoy tun, wonaa yo yoɓu. Kono ko selli kon ko yo on tigi yoɓu, wonaa yo ñammin. Allah hawlu en e sawaab. Ok, jooni mi faami. Si tawi on tigi, ko yo mi, on tigi noon ko yo essayé si townay, puisque avant que suumayee on kan, ɗum ɗon on tigi tenaali. Kono ɓa haray ko suumayee on, ko yo on tigi essayé ndaara si townay ka, ko honno? Ii, ko yo on tigi essayé de ndaara si o townay. Wonaa yo on tigi liɓu hara o ƴettaali taw. So Ok, non, on anndi ko ɓa, no mi, ko waɗi ko mi lanndal ngal hari no ɗum anndani lan seeɗa, puisque si tawi na suumay wano fewndo o saa'i ɗo ni, e on tigi waawata wonude wano bimbi haa e fana, hara on tigi ñaamal, puisque si woni haa on leer ɗon, e o giilete. On anndi ko ɗum no waɗi si min e suumayee on kadi ko yo on tigi essayé ka haray, ɓa haray mo anndi o tewnoyta ko yo ñaamo si suumayee on feƴƴi o yoɓa. Puisque mo felliti ɗum ɗon kan o sikka o tenoya. Ñande goo suumayee yo essayé. Ñande goo suumayee no gasa. Allah hokka mo cembe e doole e liimaanu haa tawa o waaway hoorde. Yo essayé ñande goo suumayee. Si yahoyi haa o tawi ñallal ngal o yahi, tawi ngal e jam, e himo e jam ñallal ngal feƴƴi, o kontina. Si tawi o yahoyi haa o tampi, fewndo ka o tampi o, yo taƴu fewndo ɗon. Ok. Naam. Awa, si Allah jaɓi jooni, mi faami, on jaaraama, Allah hokku on baraaji ɗi wara joddi aljanna. Amiin. Amiin, yalla. Barakallahu fiik. Amiina ya Rabbi. Naam, docteur, haray woɓɓe no ɗo, ɓe maaki ɓe faala on hiwraade, kono ko message ɓe acci ɗo. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jaɓɓaama, mi yetti. Hiire jam na alaa toon, miɗo mi jam ɓeynguure nde. Haray o yaafoto, hara mi nula e on ɗum docteur Mouhamadou Wuri, on yeftina e ɗon wale maɓɓe ko Abdullahi Diallo Buriya, e sagata musiɗɗo maɓɓe, giɗo maɓɓe wontirɗo France fewndo ɗo. Haray mi salminii ɓe, mi juurike ɓe, mi juurike ɓe yarlagol faatunde Cheikh Oustaz Mouhammad Julde, Oustaz Ahmad Julde, mi yamiri ɓe yo ɓe yamiranan karmokooɓe ɓen fof yarlagol faatunde nden. Haray ko ɗum ɗo woni e nulal ngal. Haray mi salminii ɓe fota. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa barakatuh. Jooni Hajja, en laaɓaali moƴƴi, kono haray en hiwritike, en weltanike ɓe, en jarnii ɓe. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Ok. Ko ɓe maaki wonde ɓe salmini on, wo ɓe yamiri on yarlagol kadi faatunde ustaasiɓe men, seehɓe men feƴƴinɓe ɓen ko inneteeɓe wo Abdullahi wonɓe France, ɓe Ɓuriya. Naam. Naam, naam. Ay, mi anndi, mi anndi, ara, o jaaraama, en muññike faatunde nden, torike Allah, yo Allah yarlo ɓe, yaafo ɓe. Awa, awa, jooni haray docteur men acci taw mbay haray ronkere nden waɗi fota ko wona seeɗa. Haray men annditinana kadi jamaa on fof, haray ɓay yontere hannde haray ko sikke fii suumayee on, haray bayaana on hannde ko ɗo woni hattude, inchallahu, haa suumayee on maaya e jumaare hikkiinde nden e juldeere nden, inchallahu, haray men fuɗɗitoyo kadi, bisimillahi. Naam, docteur, jooni haray. On jaaraama, on weltanaama, heɗiiɓe ɓen fof jarnaama, weltanaama, yo Allahu winndu en en fof ɓe o yiɗi, o yarli, o jaɓana en golle men ɗen, haray en sa'aaji arooji, inchallah, yo Allah tawnu en suumaye, o arsika en kadi waɗugol en e suumaye on ko yarlora en, ko naadira en aljanna ɓurɗo toowde. Haray Cheikh, julde hito faala yo hiwrondir ɗo. Naam. Assalamu aleykum, Haji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Eyi, on njaaraama, on weltanaama. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓan en fof men ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amiina ya rabbi. Onon kadi on njaaraama. Eɗen tokkora Oustaz Ahmad Julde, haray ko weldiɓɓe men fota, anndidiraaɓe meɗen, hono kelɗuɓe kadi e senngo diina ka moƴƴa, haray eɗen tora Allah subhanahu wa taala yo yaafo ɓe, yo yarlo ɓe, yo fewnu en enen kadi, o yaafo en so ƴettita. Amiina ya rabbi, amiina. Haray weltanaama fota, naam, naam. Haray miɗo salmina ɓen toon fof, inchallah. Awa, ɓe nana, inchallahu taala. On njaaraama, kala haray mi jammiri musidal ngal fof yarlagol. Awa, inchallah, on njaaraama, buy albarka. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no anndirɗen noon, hannde kadi haray ko ɗo wonɗen hattude e programme men on, bi iznillah. Haray no hollirɗen noon, inchallahu, ɓay haray yontere hannde, si ko ɗum jooni yontere hannde jaɓi, haray ko nde ñannde ko sikke fii suumaye, ɓay noon si en waɗi programme ɗon tawi noon haray bimbi nde ñannde ko suumaye, yimɓe ɓen haray naafoyay, haray mettay fii seeɗa. Haray ko ɗum ɗon men inni, haray ɗo bayanaaji ɗin en darnay ɗi ɗo taho, inchallah, haa suumaye on maaya, kono haray en wejjitaali e bayanaaji ɗin ka YouTube, haray ɗi alaa daraade, maa ka Facebook ji, inchallah, haray hiɗon waawi toujours suivude men ka YouTube, Laawol Kisal YouTube, maa ɗum ka Facebook, inchallah, maa sonnaaɓe hisuɓe Laawol Kisal on, maa ɗum kadi ka du'iiɓe hisuɓe ka Laawol Kisal, inchallah, haray men weltani ko en torike subhanahu wa taala yo weltanan en fof meɗen. Yo Allah newnan en e suumaye on, tawa en e jam moƴƴere, newnana en hoore, newnana en, okkora en Laylatul Qadri on kadi. En torike Rabbul Ibaadi on, yo Allahu lanɗo on fottindin en fof ka Jannatul Firdawsil Aala. Hara min salmini onon gooto bee e mooɗon e ɓeynguure mum nden. Hara en torike subhanahu wa taala, yo Allahu lanɗo newnan en fottito en ɗo kadi ɓaawo suumaye on, inchallah. Taw kala kadi tawaaɗo artoyaali ɗon, hara tawa o ƴettitaama, en torike Allah hara ko yaafaaɗo si ƴettitaa. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah lanɗo on okku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e